jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heddiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayawpindi TV garti kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinanden ko sifa e kelle gadan e jaydeji leydi Sénégal joni paɗen koye jaydeji ɗi. Alarba tati lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jaydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde enquête quotidien kam simin jaynekoɓe ɓe garti ko e jaltal Ousmane Sonko kono ɗo ete hoore jaggoɗe leydi Sénégal ñalawma hanki o ko jam hakkude muɗum e jaydiyankoɓe ɓe mbitande ko Sonko waɗi clash o gonɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye warti noon e ko yuti alhaali ɗen ɗon calele teskal ɗon on ɗon ko wiyete ko gonɗa kañum woni on restriction ha tengti noon e ɗum ganduɗa kadi kañum woni situation kam hydraulique e gueɗe goɗɗe ganduɗa kadi ɗum ene jeeya e ko addi wasde nawdiral mabɓe hono wiiri kam musidmen jaydiyan koɓɓe ɓikkol kay oɗo saaha joni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fandare muɗum kay ko yaade e nder lande Pastef itti toon gayi kokkolle mawɗi ɗi Pastef wawa ɗum jokkude e nder coalition muɗum ganduɗa kay kañum woni coalition mo Diomaye président ɗum ina tawe e jaynede ƴeewoyen jayde fo Walf Quotidien kam musidmen jaynen koɓɓe ɓe garti ko e o yuti alhaali limosage mo Ousmane Sonko ɓe mbi ko yontere caggal nde o itta e poste makko toon to poste mo premier ministre e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko Sonko saaha kay o hokkiti konngudi muɗum fannuɗum mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e yadiɓe muɗum ɓe kolliti kay wonande e wiide mabɓe en wontade complot o enen jokki o wi so tawi o welama janggo mo wawi e libde on ɗon gouvernement holno wiiri kam musidmen e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde Walf Quotidien jayde quotidien le quotidien kañum arti e konngudi Ousmane Sonko ɓe mbi ko après rupture woni caggal tan ngal ɗon taƴodiral hakkude Ousmane Sonko kam e Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe mbi ko Sonko kay o kañum woni ko waɗi vidé ɗiɗon dossier ji muɗum ko yuti alhaali ganduɗa kay kanɗon haaldano ko hakkude makko e Ousmane Sonko mo ganduɗa kañum woni Diomaye Faye ko yuti alhaali ɗum ganduɗa kay kañum woni on ɗon protocole mo Cap Manuel ɓe kolliti kay wonande e gueɗe ɗe kala ala ko Sonko acci kala ko o junno haalde ñalawma hanki o ko jam hakkude makko e jaydiyankoɓe kanko Ousmane Sonko warti e ko yuti e ɗinɗon konngudi ɗum ina tawe e jayde arti e yiyande ko yuti alhaali Azer kanɗo haalde wontande haalu muɗum ubbitima ɗo ete nder leydi Sénégal ko ɗum je sababu noon jayde wiyetende jayde Vox Populi kañum arti e ko yuti e ganduɗa kay kañum woni ko wiyete ko ganduɗa kañum woni jaltal o mo ganduɗa kañum woni hoorejo jaggoɗɗo e leydi Sénégal Ousmane Sonko ñalawma hanki o ko jam hakkude makko e jaydiyankoɓe ɓe mbitande ko Sonko kañum kay woni ko suudi konngudi mawɗi fanɗum e hoorejo leydi ndi kono ne kadi warti e waɗi menace omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi kam e premier muɗum ministre holliti kay wonande ɓe mbi e wiide mabɓe kam musidmen jaynekoɓe wonande kay o mo ganduɗa kañum woni président assemblée nationale o kañum kay weddi gawe muɗum toon to palais de la république wartino kadi waɗi éclaté on ɗon deal mo ganduɗa kay ko yuti alhaali protocole mo Cap Manuel ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende Vox Populi kam musidmen e jaydiyankoɓe ɓe gartine e on ɗon sacre deuxième étoile wonande kay les lions chauds du Sénégal ɗum ko caggal nde pooli leydi Tanzanie logol ganduɗa kañum woni tirobi e kikide hanki o ɓe mbitande ko toon to leydi Maroc kay woni ko Sénégal yi adoyi ɗin ɗon couperi ɗimmiri e nder ɗo hitande ƴeewoyen e jayde ganduɗa kañum woni e jayde wiyetende Sud Quotidien ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko barode teddugal leydi Sénégal de duuɓi men ɓurani duuɓi 17 ko kañumen kay goni ko keeɓi on ɗon araray ɓurɗo mawnude ko yuti alhaali on ɗon catégorie e nder dunde Afrique ɗum ko caggal nde ɓe pooli leydi Tanzanie ɓe goni champion d'Afrique lawol ɗimmol ɓe ndewi e pele mawɓe mabɓe ganduɗa kañum goni Sadio Mané e yadiɓe muɗum holno wiiri jande kono noon jande arti on ɗon déclaration wonande kay Ousmane Sonko point de presse mo waɗi ñalawma hanki hakkude makko ko jam hakkude makko e jaydiyankoɓe warti noon ɗum ko caggal ɓe mbi ko caggal nde o itta e toon to poste makko toon to ganduɗa kay kañum woni premier ministre mo leydi Sénégal kanko Ousmane Sonko arti e gueɗe ɗe hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende Sud Quotidien jayde l'évidence kañum arti on ɗon fannu ɓe mbi ko Sonko deƴƴani hay gat ala fof ko yejjiti kala ko fonno haalde o haali ko yuti alhaali e révélation ngaji ɗi o waɗi ha tengti ɗon e on ɗon protocole mo Cap Manuel ɗum ne tawe e jayde ɗe arti e Azer ɓe mbi ko leydi Sénégal laamu muɗum kañum kay woni ko yoɓi ganduɗa kañum woni guure ɗe nene patti
kuɓɓam kolode ha joni hay goto o jabtaki ko yuti on ɗon fannu ɗum noon ɓe baton natal mo ganduɗa kañum woni gardiɗo nden ɗon gollorde mo ganduɗa kañum woni Jean Michel Sène hono wiiri kam musidmen e jayndiyankoɓe jayde guindiri nde Le Soleil kañum arti ko yuti haali on ɗon sacre baro teddungal leydi Sénégal ɓe mbitande ko Sénégal heeɓi hoodere muɗum ɗimmire ɗum ko sukaɓe duuɓi men ɓurani duuɓi 17 ɗum noon waɗi ko toon to royaume de Chérifia toon to leydi Maroc ɗum ko caggal nde ɓe pooli kippo guindijo mo leydi Tanzanie e faw petta woni tiro bi hono wiiri kamɓe musidmen e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde guindiri nde Le Soleil jayde Rewmi Sport ko hen arti ɓe mbitande ko champion d'Afrique U17 kippo guindijo mo leydi Sénégal waɗi remporté woni tan ƴetti ararayi muɗum ɗimmijo ko yuti on ɗon catégorie ɓe duuɓi men ɓurani duuɓi 17 hono no waɗiri e gardidi natal muɗum waɗi ɗon atal sukaɓe nene cumba ene cajo ene kolla ko woni ko weltare muɗum e on ɗon fannu jande nde arti e omo ganduɗa kañum woni Elimane Ndiaye toon to Everton ɓe kolliti kay Elimane Ndiaye waɗi bloqué e kala ko yuti haali proposition de prolongation contrat muɗum toon to Everton toyete jayde record quotidien kañum arti ko e yuti haali on ɗon coupe d'Afrique U17 ɓe ganduɗa kay ko champion d'Afrique à Rabat ɓe mbitande ko ɓiɓɓe baroɗe teddugal leydi Sénégal taw noon ko ɓe duuɓi men ɓurani duuɓi 17 kañumen kay mbaɗi holno wonno ɓe ganduɗa kañumen goni baroɗe teddugal leydi Sénégal mawde dede ɗum ko caggal nde ɓe pooli on ɗon kippo mo leydi Tanzanie toon to leydi Maroc ɓe ƴetti ndin ɗon kupperi lawol ɗimmol ko leydi Sénégal in woni champion d'Afrique e on ɗon catégorie jande tribune sport ko hen arti ɓe garti natal ɓen ɗon sukaɓe nene cumba ene cajo ina kolla ko woni ko weltare muɗum caggal nde ƴetti nden ɗon hoodere muɗum ɗimmire toon to leydi Maroc ɓe gartini kadi e Kalidou Koulibaly tijaɗo gartugol muɗum ko yuti haali kippo guendijo mo leydi Sénégal ɗum noon ko caggal walla ni koye ngal ɗon pottal jogorgal wadde pottal cilagal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Arabie Saoudite hono wiiri kamɓe musidmen jayndiyankoɓe te bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗon komin keɓno ruɓine nade ko sifa e kelle gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e ruɓinde jayndeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min ɓe on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jidde wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.